Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayawu Pinti TV. Bisimilla moniru ɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka fof. Weltare tan min dañi kadi huccide e moɗon no oɗo subaka hande moni fo salminama inde kono kadi manama yettore yeɓoɓe kadi Pinti TV ɓe ina jarne saaha fof e subaka fof. Ɗum noon hande ko talata oɗon gondi hen bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bandum gorko Amadou Moussa. Bisimilla ma Amadou. Mbani mba Aissata Ndiaye a salminama kadi a weltanama no hannirta ni kono ɗum ko tan mi artuɗo hen e gullitali yimɓe seeɗa gullitima de ɓe mbi mbira tan ko bane gorko an goto ya andu ka denɗa no mi rentani hay goto mi salima ko banam gorko tigui min tan ɗum noon ko noon ko bane gorko tigui ɗum noon e kadi wadde mi salmitimama banam debbo min goto min nani mi ƴeew so tawi won rewɓe to ma to ene gullito noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama onon kala e saaha joguiɓe kay coftal huccidde men ni kala subaka minenne kadi ko ngal coftal min jogui gam humnude aadi bile aadi saɗa aadi ɓuuri firtude ɗum aadi amen e mon yonti wadde paaden ko e mataw en kuccinat golle men oɗo subaka noon tigui Amadou hande ko journaux ji gaddi ne wayno ɗi dawri ko toɓɓe ɗiɗi ɓuuri hen mantinade waylo teskaɗo e police leydi men Sénégal ɗum ɗonne kadi ene tawe e yoga e jayndeji kono ne kadi goɗɗum ko ganduɗa ko ina weela yuman kam e baban kiraɗe en ko yewti ko e dartingol gueddere golle walla mbiyen grève ɓe ganduɗa ɓe juɓɓenino tawi liggoto ko e ndiyam leydi men Sénégal ne wayno oɗo saaha ɗum ɗon dartinama tigui noon tigui Amadou ne fotino dartinede noon guila ko ɓooyi sabada nde ngakkere ndiyam ne muusi saabu ndiyam woni foof hande neɗɗo wawa wadde haydara tawa memani ndiyam tawa kadi ko ndiyam labɗam moƴƴam kono grève o desino musde seeɗa Amadou muusi no fewi surtout yoga e leeɗe ɗi ganduɗa en taweɗo ɗo e wuuro Lamborgo ngo ko noonne kadi e diwnuji ɗi nde tawno ko grève kuptidinɗo addi caɗele kewɗe e nder galleji ɗi surtout onon rewɓe ganduɗa ɓe onon gone galleji ɗi oɗon kutoro ndiyam oɗon mbaɗa kala hunde kadi kala hunde ko ndiyam Aissata tawi ndiyam ala ene wayno gurdam herƴat no fewi herƴat effectivement ne muusi kono tawde ɓe jiitodiri tan ko yettere Allah waɗi en gudditirtu L'As quotidien e oɗo subaka hande en no mbiruɗen ni ne wayno ari ko e bonande teskanode ko yewti ko e manifestation woni seppo ganduɗa ngo yuɓɓinanoma toon to palais de la république tawi noon yuɓɓinno ɗum ko Guy Marius Sagna saabima e wiide jayde wayloji teskama e nder police leydi men Sénégal biteɗo Mamadou Ndour joguinoɗo commissariat central joni o ittama e on ɗon poste lomtimo hen ko biteɗo Elhaj Cheikh Dramé jayde enquête ko hen arti waylo teskaɗo e ko yewti ko e police leydi men Sénégal jayde windi ko goɗi muɗum daɓɓikiniɗi ko Guy Marius Sagna ni wayno tan reggini commissaire Ndour vox populi nden jayde koye on ɗon fannu arti seppo teskago ha toon to grille de la palais de la république ɗum ɗon noon Guy Marius Sagna ene wayno tigui reggini commissaire central de Dakar kanko commissaire Mamadou Ndour o ittama lomtima ko commissaire Elhaj Cheikh Dramé quotidien le quotidien nden ɗon jayde wayli sawru mbaggu ene wayno arti koye kaldigal hakkude mabɓe e laamu leydi men Sénégal kamɓe hojjikinantoɓe hono société guendeji leydi men Sénégal tambini kala ko fate diƴƴi woni SDE ɗum ɗon noon hollitama wonde ni ko joni o metteɗe kay gustima saabima noon ha gollotoɓeɓe jowi kala kay grève mo gonno e dow muɗum ɗum ɗon noon yidde mabɓe kay ko yidirde e mawɗo leydi ndi Macky Sall gam ɓerɗe mabɓe ndeeƴa e wiide jayne nde jayde Sud Quotidien nden ɗon arti ko e fannu goɗɗo ne wayno kay ko ɓeydugol ko fate banggue kuɓam woni courant leydi men Sénégal hollitama noon wonde ko kulhuli kay joga e nder galleji ɗi biteɗo noon hono Demba Moussa Dembélé ne wayno ko économiste woni tan mo haqqille muɗum yaari to banggue faggudu holliti wonde ɗum ɗon kay ma addu caɗele joni e nder galleji ɗi biteɗo hono docteur Thierno Thioune kañumne kadi ko on ɗon fannu yaari toon to FASEG o holliti wonde ina wayno kay ko yewti e kuɓɓam ina sohla e galleji ɗi kono tan ngol ɗon ɓeydugol ma jibin tigui hono ngakkere e guura kam e caɗele e nder galleji leydi men Sénégal
nden jaydi ene wayno article e ɓeto woni mbiyen cimtol caggal hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeetati hitande ganduɗa nde kay koko kay nanga waɗa ko yewti banggue e hitande social woni tan eko yewti on ɗon fannu kono tan jaydi wi ko hitande ujunaji ɗiɗi e jeenayyi kañum woni kay ko hitande ganduɗa nde ko hitande ɓeydogol e kala fannu ɗum ɗon noon ko yewti ko e ɓeydogol hono kuɓam woni courant ha tengti noon e daroɗo lewru décembre nduɗo ndu gonɗen saabima noon guuraji kewɗi kadi walla mbiyen gueɗe guura kewɗe ina ɗamina amma kay ɓeydo e hitande fande nde woni 2004 konguɗi 2020 konguɗi jaaji ene tawe e hello nayyi e jayde witende les témoins. Dakar Times nden ɗon jaydi ne wayno article e goɗɗum caggal kay nde yiri wonde ko cohiraɗo tan amde e belade ko yuti ko e ko tumra to banggue wat boniyankago woni terrorisme Mactar Diokhane e wondiɓe muɗum natani e gueddere ñamde woni grève de la faim e wiide jayde guila noon ɗum noon fuɗɗi ko guila heccanke woni alerte mo jewtuɗen ɗo kanko Mactar Diokhane Ibrahima Diallo Ibrahima Ly Abou Diallo Mohamed Lamine Mbalo wondude Mohamed Ndiaye e woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe ina coha toon to camp manuel ɗum ɗon noon ko yidde wiide tan ɓe jarani tigui koɓe tuuma ko nonne kadi e ko dossier mabɓe o joña tawi alda e rewindo Walf Quotidien nden ɗon jaydi no wayno article e dawrugol alliance pour la république woni landa APR landa mawde leydi ndi ɗum ɗon noon jayde no wiide tan e konngudi muɗum battidiɗi beele tan wona bonande mawde teska e nder nden ɗon jayde kono ɗum ko biteɗo Abdoulaye Ndiaye ko mennoɗo wonde sardiyanke toon to assemblée nationale o erima nde mawde leydi ndi ne wayno artata tigui jokto landa muɗum no hannirta ni ina tawe e hello ɗiɗi e tati e nder jayde witende Walf Quotidien kono ɗum ko e nder nden ɗon jayde ina tawe hen musique ɗum ɗon noon ko caggal nde o yuɓɓini hono festival blues de fleuve Dande Maayo toon to Podor Elage Baba Mal gardiɗo ɗiɗɗal Dande Leñol joni joni o arti tigui eko yewti ko e gartam ɗam heeɓi eko yewti on ɗon festival saabima noon jayde wi Baba Mal yimi festival muɗum jayde Libération nden ɗon jayde ne wayno article e goɗɗum ɗum ɗon noon ko yimɓe hewɓe tawi walla mbiyen ko yimɓe ganduɗa ɓe ko faniyankoɓe to banggue karalla kese ɗe kañumen tan ne wayno jaɓanno appel aji tawi ko bayniɗi caggal leydi men Sénégal woni noddali ɗum ɗon noon ko toon to appartement no jayde wiiri waɗi toɓɓe tati jowaɗe ko noonne kadi ko toon to avenue Lamine Gueye ɗum ɗon noon ko ɗo e Dakar saabimi noon jayde wi ne wayno ko milliard uji kewɗi gujja ko noonne kadi nawa ko wiite ko hono paradis fiscaux ko wona ɗum ko noon ko ɓiɓɓe Égypte naɓe ɗiɗo kañumen jagga hen goto wiyete ko G Akam goɗɗo wiyete ko H Amir kamɓe kala oɗo saaha aɓena mofta toon to hono sûreté urbaine ɗo e Dakar ɗum ɗon noon hullitama wonde koɓe hutoriɓe tan banggue karallagal mabɓe gam wujjude ko yewti ko e koppereje ko nonne kadi e kaɓirɗe kewɗe tawama e on ɗon appartement moɓe gonno jayde coftal balli stade ko ɗon uddirten roɓiɗo men jayndeji oɗo subaka hande no jirɗon ni ko photo hono Sadio Mané wondude e Naby Keita mo dowla Guinée ɗum ɗon noon ko duttugol mabɓe toon to Salzbourg club moɓe kay gonno ɓe mbaɗi gueɗe mantini ɗum ɗon noon ko ligue des champions européenne 6e et dernière journée Liverpool no jayde wiiri nana tigui woni e kulhuli toon to Salzbourg hayso tawi kay Mané e mo ganduɗa o ko Naby Keita ina toon dutto nokku mo ganduɗa moɓe gandi haɗata kam ko kulhuli joga wonande mabɓe woɓɓe joganaɓe kulhuli ko Naples ko noonne kadi e Chelsea kam e Dortmund ɓeɗo kala ina jogui kurhuli ko ɗi konguɗi e dabɓe kiniɗi gasiri ko yewti ko e roɓindo men jayndeji e oɗo subaka hande Aissata Ndiaye noon tigi yamutu gasi ha laaɓi ceer ɗum ko ganduɗa woni roɓɓindu jayndeli ko banggal gongal paaɗen woni gueɗe rendo walla mbiyen fait divers men noon hande Amadou mataw woni koye lasde effectivement ko noon debbo goto mo ganduɗa kañum yahata ko ne waɗa hoore mum ko wonani walla mbiyen ƴettude tan identité mo ganduɗa wona kañum walla mbiyen fausse identité hande ko hen kaleten ɗum noon e nder jayde las so udditama ma tawe hen debbajo mo ganduɗa kañum wiyete wiyanno ko joom suudu procureur de la république ha fawa junggo ko way noon Amadou ni heewi hande saabu wona tan e ngal banggal mataw wiide ko joom suudu procureur ni ɓuuri hen famɗude
sabu hande saha ina nangue hen ɓe ganduɗa ɓornoto ko wutte douanier ji ɓe ɓorno wutte police ji ɓe ɓorno wutte gendarme ha e ko banggal militaire yagal ɓe jiilo comciban noon ɓe ɓorno ɓe daro e taliji surtout noon banggal douaniagal ko way noon ina nangue hen no feewi ina hamni seeɗa yiyete ko ganduɗa sa nanggama hen aɗa fawe junggo kono kadi ma muusa banggal maɗa ina hawni Amadou ko hunde ganduɗa ko hunde hawnide kono kadi ko hunde nde ganduɗa wonti hankkadine mataw tindol walla wonti ko yimɓeɓe teskiɗo e leydi ndi en jiiɗo hen mbiɗo hoore mum ko policier fawa junggo en jiiɗo mbiɗo hoore mum ko gendarme fawa junggo en jiiɗo mbiɗo hoore muɗum ko douanier kadi fawa junggo ɗum ɗon noon ne waɗi caɗele Aissata Ndiaye saabu sa daari ko ɓuuri hen ko hewde tawat jomum ne jogui sehil muɗum tawi ko douanier malla ko policier hutoro teni muɗum walla hen sahaji jomum tawi ko mawnum en jiiɗo policier goto mo ganduɗa tawi ko mawnum jeyno on ɗon teni e on ɗon carte mo ganduɗa ko carte policier tawi on koko sanki woni hedde hitande walla duuɓi ɗiɗi o hocci bagage on ɗon guila kaɓirde muɗum o ɓorni omo daari e laabi omo waɗa encaissé manam omo heɓta kalisaji yimɓe ɗum ɗonne kadi yiyanomo ɗo douanier yiyanomo ɗo hande kadi ko ɓuuri hen ko hulɓinade ko oɗo debbo mo ganduɗa ko Mariame Tandian biɗo wonde kañum ina yaaha ene wiye ko debbo procureur de la république eɗen gandi pouvoir mo procureur jogui hande o so tawi a woni debbo procureur ene wayno won gueɗal ngal dokketɗa kadi won ko mbawata hebde nder muɗum donc ko ɗum ɗon hande o en jettimin nokku moni kala no heeɓiri kalis tan kañum ina dagani ɗum woƴaka woni koye funtude woƴaka woni koye lebtude woƴaka woni koye lorlude waɗa tan kono wuurdi ene wurniri ɓesgu muɗum hono ɗeɗo gueɗe ɓurno wawde teskede koye leyɗele goɗɗe ɓurɗe yarude caggal to banggue démocratie woni banggue potal hasen limtani inde leyɗele ɗe eɗen gandi ene tawe ɗo e dunde Afrique ɗum ɗon noon so tawi wonti kadi ne arta ha ɗo e leydi men Sénégal ko hunde ganduɗa nde ina ɗeɓi tundude hakkille no fewi to banggue lamanteri leydi men Sénégal noon tigui Amadou hay banggal ɓornugal ngal ne waɗi ɓe ganduɗa ko couturier ji walla mbiyen tayoreɓe ɓe ganduɗa ko spécialiste uji ko faye ñodde tenue ji ko way noon hewɓe mbaddata maka mumen koye waaɓe noon ina ñotana ɗumin tenue ji ɓe jooɓa hen kalis kewɗo tawa ko tayoreɓe suuɗiɓe ñotana ɓe tenue ji waɗana mbadda hen kippuji ɗi e foof Amadou kala ko foti wonde hen ɓe mbaɗat hen sa ƴeewi tenue o mbiyata ko tenue policier tigui walla mbiya ko tenue douanier tigui oɗo neɗɗo o ɓorni a dañta helni haqqillantagal gongal sabo tellement tenue ji mbatta ko identique nane nder leydi ndi waaɓe noon saaha kadi ine pawe juuɗe woni ñotoɓe ɗiɗon tenue ji ɗi nanggaɗo hen foof fawete ko juuɗe kañumen saabu ɓe ngala droit ñodde ɗiɗon tenue ji ɓe ngala droit fewnude ko way noon ko laamu jeeyi ɗum noon Amadou hande aɗa andi so oɗo yeehi wi ko joom suudu procureur aɗa andi ina hawni ina jalni sa ene hulɓini par ce que aɗa laamu ene jogui fanno laamorti no laamori eno woniri ene woodi ko wiyete base de données kala neɗɗo mo ganduɗa nana e laamu ngu identité mum ina tawe e nder donc noon ko wadde eranko fewde e yimɓeɓe haysen tawi wona oɗo debbo procureur ko ɗum ni jeeyi sowaɓe eɗen kaala ɗum mbiɗo ko debbo procureur en tout cas won goɗɗum kadi ene ɓenna ɗo sahaji enen yimɓe men ɓe so tawi dartinama neɗɗo no waɗi teni tan wi ɗum komi policier malla komi neɗɗo baɗ noon jomum heewi ko hawjude kono noon so tawi neɗɗo dartinima wima wonde ko policier aɗa jogui droit namdade ɗum holto carte mum woni so tawi kay so tawi a sikkitima ɗum adda ɗum noon ko sikkitade so tawi a sikkitima yo jomum waɗ d' abord présenté ganda ko kañum kono hen sahi kadi eɗen kuli police ko ɗum woni probléme o donc noon ko fate banggue kadi aussi tekke woni ñotoɓeɓe ko fate banggue ɗin noon teneji mbiɗa sikki il faut laamu ngu arta ko waɗanno ɗo nden ko woni contrôle nden eɗen gandi e duuɓi ɓennuɗi haɗanoma ɗo hen yimɓe ɓornade pantalon ji ganduɗa ɗi ko pantalon ji hono camouflé ɗin ɗon nandoji e comci hono militaire uji walla e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ɓontoɓe teni donc alay saago ɗum ɗon kadi arta pour oɗo phénomène wawa kadi yewtude caggal men il faut ɗum waɗa
contrôle baɗɗo dur manam ɓurɗo ƴaggude waɗe ha ɓeeɗo saysa yeɓe jiite vraiment noon tigi fala budde ko wayno contrôle waɗa ɓe darna hen koyngal tingal ha ko wayni ummoɗo yeti ha gasa ha laaɓa ceer saabu hewɓe ɓe ko wiyoɓe ko ministre ɓe mbiya ko député ina punta hen yimɓe ɓe keɓa hen yimɓe jawdi mumen punta ɗumen ɗum fo nane e nder leydi ndi il faut contrôle o ɓuura darade kadi e waɓe noon kadi sa yi ɗum ya kalna ɗum joguiɓe lawol mbawa hen darade ɗum wonno komin gaddannomon e banggal roɓɓindu jaydeli moɗon weltare tan min dañño ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Anne Ndeye Fatou Massaly henno e banggal caméra o on jarnama onon foof